Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala maako o Allah tan woni golle. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O gasi salmi. Wa aleykum salam. Mbeɗa salmina ɓe kamɓe fof. O wi mo salmina on onon fof dental ngal. Min mbeltiima kadi no feewi. Kadi ɓe weltike kadi no jaɓɓorɗon ɓe no feewi. Ko huutaade konngol Allah subhanahu wa taala. Ari ko nootaade konngol Allah subhanahu wa taala no Allah yamiri toon e diine ɗum ɓe jokkiti. Wiya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ina yi'i hadis. Allah wiya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah ina yi'i Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Yo siftin. Yo sifti. Sibu ciftingol. Anndintinnugol. E nafa julɓe ɓe. Ene nafa julɓe ɓe. Wadde julɓe kala ɗo kawri. Wadde kala ko enen dental julɓe hawruɗen. Eɗen poti siftodirde e nder koye men. Ɗen foti yewtude ko honɗum naftata. Kala ko hawranɗen, ɗen duwa yewtude ɗum. Ani biyaaɗo e siftini. Wiyaaɓe siftini, ɗum woni yiyaaɗo e anndintinno en o. Fii ko joomum en ina anndi. Ko ɓay ko hanko firti en o anndi, ko sabu ɗum o wiyata o anndi. Yo, taade joomum ina anndi noon. Tawi noon si mo anndi. O siftinte. O ma kadi o anndintinno ma. Mbele o waawa kadi tiinnitaade. Mbele kadi waawa tiinnitaade ko jokkunoɗaa ko. Kono ko haali he ko wonaa wonde on nganndaa. Wonaa wonde ma en anndaa ko wonaa haaleede ko ñande o wonde ɗen heɗo waaju kono kam ko ma tan se renndi sabu ɗum ɗon goɗɗo yewtanay. Yo, ko ɗum tan addata min ɗo haalde. Ko ɗum ɗon addata ɓe yiide haalde na sababu jogaade ganndal walla ko nanndi e muɗum ko yiɗi tan diina ka no yiɗi se moolike manten annabi mbele o jaɓana en ko o duyɗen ko. Siftinde han ɓeyden tinnaade e diine heen moƴƴi. Ɓeyden tinnaade e diine o. Taade Allah tagiri en tan ko haa ndewen mo. Allah tagiri en tan ko haa tun rewen mo. Wadde mbaɗen feere tinnoɗen e diine he. Kadi tinnoɗen e diine o, se rewi kadi ko haa nafa en tun, na haa nafa mo. Mbaɗen feere ngannden kadi no ndewirɗen mo. Eyi, kadi annden honɗum woni farillaaji e sunnaaji, ɗum woni no rewirten Allah. Ngannden laaɓal. Ngannden laaɓal. Si neɗɗo laaɓaani. Si neɗɗo laaɓaali. Waawataa rewde Allah. O waawataa rewde Allah. Laaɓal sallige ko ma anndi. Laaɓal sallige ma neɗɗo annda ɗum. Laaɓal longal ko ma anndi. Laaɓal longal ma goɗɗo annda ɗum. Ɗum ɗon. Si neɗɗo yiɗi julde ko ma salligo. Neɗɗo si yiɗi julde sabu ma salligo. So tawi o anndaano salligorte. So anndaano salligorte. Julde nde sellata. Julde nden kay sellata sari. So tawi longal waɗɗiima ma. Si tawi kadi a heɓi janaaba ɗum woni longal waɗɗiima ma. Ko ma joomum on looto. Ko ma tam joomum on looto. Nde dewal makko Allah sella. Si dewal ngal kadi sella. So tawi o lootaaki. Si tawi kadi a lootaaki. Dewal ngal kadi sellata. Ngal sellata. Ɗum waɗi ko ma o joomum annda kadi holno lootorto. Ko ma kadi joomum annda holno lootorto. Allah e sago joomum waɗa feere annda ɗe ɗo. Ko ma Allah e sago on tigi waɗa feere annda ɗen ɗon. O annda no salligorte. Ko annda no salligorte. O annda no lootorte. O annda kadi no lootorte. O annda kadi no juulirte. O annda kadi no juulirte. O annda kadi no hoorirte. O annda kadi no hoorirte. Taade fof ina waɗɗi. Ay fof ene waɗɗi. Julde nde ina waɗɗi. Julde nden ene waɗɗi. Korka ka koko waɗɗi. Korka kan ene waɗɗi. Ɗum waɗi joomum en mbaɗa feere toppito ɗum moƴƴi. Joomum en waɗa ɗum woni neɗɗo on kala rewo Allah ƴeɗɗo laaɓi o eto o lanndo o annda ɗum. So annda han yo namndo. So annda kadi tun yo lanndo. O waɗa feere o annda. O waɗa feere o annda. Toppitoɗen kadi sukaaɓe ɓe. Kadi toppito ɗum woni fayɓe ɓe tosokuɓe ɗe. Taade kamɓe mawnata. Tawi ko kamɓe mawnata. Yo ɓe toppite gila ko ɓe sukaaɓe. Gila ka ɓe woni paykoy ɗon. Ɓe ñanngine. Ɓe anndine ɗum. Ɓe tinndine. Ɓe tinndine. Ɓe kolle julde nde gila ko ɓe sukaaɓe. Ɓe kolle julde nde holletaake noon sabu binndi. Kala ko haala e pulaar ma mo bee no waawi ɗum. Ɗum woni si a tinni on tigi e pulaar ko ɗum ɗo waɗata, ɗum waɗata haa on tigi mawni e muɗum. Si ko jiyo ƴetteede, tawa o woowi no neene makko juulirayno noon, o woowi laaɓe ɗen no waɗirtee noon. Hannde kadi ɗum alaa. Eyi, haray ko noon ɓe yaminirta. Noon yo Allah wallu. Ɗum eyi Allah wallu. Laawol tijjaaniya ngol kadi. Ɓe yi kadi laawol tijjaaniya ngol. Mbaɗen feere nanngen ngel enen fof. Kadi onon suddiiɓe fof waawa nanngude ngol. Sukaaɓe e mawɓe fof yo nanngu. Sukaaɓe e mawɓe fof jogiiɓe hakkille. Sukaaɓe kala dañɗo duuɓi 10. Kala jogiiɗo duuɓi 10. Ne waawi nanngude laawol ngol. Ne waawi nanngude laawol ngol. Haa ɗo haaɗi fof. Haa ko haaɗi fof. Mbaɗen feere nanngol ngol, engol moƴƴi no feewi, no feewi. Ko waɗi kadi feere e nanngal ngol. Nanngude ngol ngol, si a jokkii ngol, ingol accintina fii miɗo waɗa geɗe. Si a nanngii ngol, a jokkii ngol, kanko accintina ma geɗe ɗe. Na fii miɗo waɗa ngol, miɗo jokka geɗe, alaa. Si ngol ñiiɓi e ma tan, a woppay ko heddii ko. Sabu so a woppaali kanngol ngol, ko arata e ma ko woppay, accay arde. A jogoto mirin mum. Wadde ko ɗum kanngol laɓɓinta ma. Haray ko ɗum woni ko yiɗi. Kala anniyiiɗo ñaagaade nanngude, si nannga kadi liggora seeɗa seeɗa. No arata haa ko wiyetee arata wattu ɗo ni, tawa a waawi ko heewi e laawol ngol. Te kadi hara o woni. Yo Allah wallu, yo Allah. Haray ko ɗum o yi Allah Barke liggeyaaji. E waɗa kadi barke ligge ɗe. Ɗanniiɓe jooɗiiɓe fof yo Allah newnan. Ɗanniiɓe jooɗiiɓe fof yo Allah newnan ene fof. Liggeyaaji moƴƴi. Yo Allah addu liggeeji moƴƴi ɗi. Yiɗɓe yaade ɓe Allah newnan ɗumen. E kadi yiɗɓe yaade ɓe fof yo Allah newnu laawi ɗi. Yaaɓe Allah newnan ɗumen. Kadi yawɓe ɓen ko fof yo Allah newnan ɗum toon arkisaaji en. Ɓe dañaani dewle, Allah newna dewle moƴƴe. Kadi ɓe alaa dewle fof yo Allah addu dewle moƴƴe. Sukaaɓe fof Allah waɗa e maɓɓe barke. E kadi fof sukaaɓe ko ɓe sina heen fof yo Allah waɗu barke. Ɓe mbiyi on fof. Ɓe duyike kadi. Kadi ɓe yoɓata, na kamɓe yoɓata. Ɓay no firti kam Allah no woodi ko heerindinne moƴƴuɓe ɓe, ɓen heeri yeeso men. Si ɓe duwanike en tun, Allah jaaboto. Ɗum ɗaɓɓirte e goɗɗo duwano en. Parce que no jorta o no liggaade ligge ɗe alaa ka liggaade. Jooni noon hiɗa faalaa diina kan, a anndaa no liggorte. Sa yi wawɗo ɗum addata ɗum ɗo hino jokke. Yo. Ceerno Lamara, haray en weltike moƴƴa. Eyi, Ceerno Ibnu wi haray weltike moƴƴa. So tawi kadi no woodi e maɓɓe faalaaɗo lanndaade. Eyi, so kadi e ɓato lanndo. Sabu ko debbo wona mooɗon. Eyi, sabu ko sonnaajo wona mooɗon. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanko heewɓe. Te kadi ko reendo Qur'an no ceernaaɓe reenir Qur'an ni. No anndi toon Ceerno Alfa Oumar Sow reenir Qur'an ni, o reenir kaamil o. Alaa winndude ndaara de, kaamil o fof no ka hoore, hara de, bannge sariya tawaaka. Ɗum huunde. Hannde ngal Allah e sago hatta waawaani. Mo janngina sariya. O janngina sariya. O janngina Qur'an. Mo janngina kadi Qur'aana kadi. Ɗum ko yettere Allah. Ɗum noon ko yettere Allah. Woto aame. Woto aamude. Si gooto lanndike ɓe, ko fof naftorto, kono noon ta gooto aamu lanndanaade on, o firtana on ko hol ko lanndi ɗon. Ko goɗɗo noon waata yewtude, anndaa ko woni ka ɓernde. So heɓii lanndiiɗo, honno e juldeeji mon e ko nanndi e mum, o waaway haalde heɗiiɓe fof nana. Si ko noon waɗaynoɗaa, anndaa, kono sinaa noon ko Pular laaɓuɗo nanata. Wiyaaka en janngu binndi, kono sa lanndike, minen firtooɓe ko Pular min firtanta on. On waawi mantaade Pular o, gollon. Eyi, ko ɗum woni lanndal ngal. Kala ka ƴettuɗon e diina kan, lanndoɗo min firtanan e Pular. Hay so janngataa binndi, kono min haalnan ko firi ko. Ko noon, janngude e binndugol ko. Janngol e binndugol. Kadi no ɓuri moƴƴude. E no ɓuri moƴƴude. Tawde litta nanɗo. E tawde kadi litta nanɗo. Qur'aana o no jannge. Qur'aana en jannge. Seerenɓe no ngoodi. Seerenɓe no woodi. Ɓe mbakkilo tan. Ɓe wakkilo ɗon. Ɓe njannga kadi. Ɓe refta he janngugol ngol. Sabu so ɓe njanngi. Si ɓe janngi tan. Kadi ɓuri moƴƴude. Eyi, kanko ɗum ɓuri kadi moƴƴude. Moƴƴi. Onon rewɓe ɓe ko jantiɗon mo ko. On ko jantiɗon mo, eyi. Sabu on jantimaama mo. On jantike mo. Alhaali jiidi. Alhaali jiidi. On jantimaama mo. On jantimaama mo. Fii wonɓe e laawol. Fii wonɓe e laawol. On jantimaama mo. On jantiima mo. E ɓiɓɓe mum en woni aduna mum e woni toon fof. Aywa. E dewle ɗen kadi. E dewle ɗe fof. Fof fof. Fof fof. On haalani Ceerno. On haalani ɗum woni Ceerno men Ceerno Jaraga. Kono kanko. Kono kanko. Hay gooto nannaani mo. Kanko ne alaa nanno mo ɗum. Kam iwtata to Ceerno. Ko iwtata ka Ceerno. Mi tawi ko mo jantondira e mooɗon. O tawi ko mo jantondira e mooɗon. Omo duwanoo on ɗum. Mo duwanoo on ɗum. O jonni kam hadiya mooɗon. O jonni kadi hadiya kala ko renndinɗon jonnuɗon Ceerno Jaraga. Onon rewɓe ɓe. Onon rewɓe ɓe. Hino hadiya mo non. Hino hadiya o hendike. Kono ko o wiino yo mi janto sohnaajo on duwanoo on ko. Janto duwanoo on ko. Mi tawi ko mo duwanoo on. O tawi ko mo duwanoo on. Sabu mi hawri ko mo inna yo Allah okku on jiidi. Ka ko ɗum kadi o Ceerno Jaraga yamiro yo Allah okku on jiidi. O ari ɗum jantaaɗo tawi sonnaajo o weeɗo ne duwoo ɗum ɗo, o tawi kam timmi. Wadde en anndi. Wadde en anndi. Kamɓe. Kamɓe. Allah ene humpiti ɓe. Allah ene humpiti ɓe. Ko woni e nder woni e arta kon kadi ko. Ɗum ko yettere Allah. Ɗum noon ko yettere Allah yette kam. Inchallah. Inchallah. Hino hadiya mon, o yettike. O yettike, on jaaraama. Pas problème. Eyi. Ko laawol ngol no rewrata e ngol, haa waawa ngol timmude. Accu hakke, o wi o ƴetti laawol Cheikh Ahmad Tidiane. Kono noon gila o ƴetti laawol. Ceerno Lamara, haray en weltike moƴƴa. Eyi, Ceerno Ibnu wi haray weltike moƴƴa. So tawi kadi no woodi e maɓɓe faalaaɗo lanndaade. Eyi, so kadi e ɓato lanndo. Sabu ko debbo wona mooɗon. Eyi, sabu ko sonnaajo wona mooɗon. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanko heewɓe. Te kadi ko reendo Qur'an no ceernaaɓe reenir Qur'an ni. No anndi toon Ceerno Alfa Oumar Sow reenir Qur'an ni, o reenir kaamil o. Alaa winndude ndaara de, kaamil o fof no ka hoore, hara de, bannge sariya tawaaka. Ɗum huunde. Hannde ngal Allah e sago hatta waawaani. Mo janngina sariya. O janngina sariya. O janngina Qur'an. Mo janngina kadi Qur'aana kadi. Ɗum ko yettere Allah. Ɗum noon ko yettere Allah. Woto aame. Woto aamude. Si gooto lanndike ɓe, ko fof naftorto, kono noon ta gooto aamu lanndanaade on, o firtana on ko hol ko lanndi ɗon ko. Goɗɗo noon waata yewtude, anndaa ko woni ka ɓernde. So heɓii lanndiiɗo, honno e juldeeji mon e ko nanndi e mum, o waaway haalde heɗiiɓe fof nana. Si ko noon waɗaynoɗaa, anndaa, kono sinaa noon ko Pular laaɓuɗo nanata. Wiyaaka en janngu binndi, kono sa lanndike, minen firtooɓe ko Pular min firtanta on. On waawi mantaade Pular o, gollon. Eyi, ko ɗum woni lanndal ngal. Kala ka ƴettuɗon e diina kan, lanndoɗo min firtanan e Pular. Hay so janngataa binndi, kono min haalnan ko firi ko. Ko noon, janngude e binndugol ko. Janngol e binndugol. Kadi no ɓuri moƴƴude. E no ɓuri moƴƴude. Tawde litta nanɗo. Eyi, tawde kadi litta nanɗo. Qur'aana o no jannge. Qur'aana en jannge. Seerenɓe no ngoodi. Seerenɓe no woodi. Ɓe mbakkilo tan. Ɓe wakkilo ɗon. Ɓe njannga kadi. Ɓe refta he janngugol ngol. Sabu so ɓe njanngi. Si ɓe janngi tan. Kadi ɓuri moƴƴude. Eyi, kanko ɗum ɓuri kadi moƴƴude. Pas problème. Eyi. Ko laawol ngol no rewrata e ngol, haa waawa ngol timmude. Accu hakke, o wi o ƴetti laawol Cheikh Ahmad Tidiane. Kono noon gila o ƴetti laawol. Ceerno Lamara, Haray en weltike moƴƴa. Eyi, Ceerno Ibnu wi haray weltike moƴƴa. Eyi, so tawi kadi no woodi e maɓɓe faalaaɗo lanndaade. Eyi, so tawi bato lanndo. Sabu ko debbo wona mooɗon. Eyi, sabu ko sonnaajo wona mooɗon. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Kanko heewɓe. Te kadi ko reendo Qur'an no ceernaaɓe reenir Qur'an ni. No anndi toon Ceerno Alfa Oumar Fawra reenir Qur'an ni, o reenir kaamil o. Alaa winndude ndaara de, kaamil o fof no ka hoore, hara de, bannge sariya tawaaka. Nde huunde. Annde ngal Allah, Allah e sago hotta waawaani. Mo janngina sariya. O janngina e sariya. O janngina Qur'an. Mo janngina kadi Qur'aana kadi. Ɗum ko yettere Allah. Ɗum noon ko yettere Allah. Woto aame. Woto aamude. Si gooto lanndike ɓe, ko fof naftorto, kono noon ta gooto aamu lanndanaade on, o firtana on ko hol ko lanndiɗon ko. Goɗɗo noon waawata yewtude, annda ko woni ka ɓernde. So heɓi lanndiiɗo, honno e juldeeji mon e ko nanndi e mum, o waaway haalde heɗiiɓe fof nana. Si ko noon waɗaynoɗa, annda, kono sina noon ko Pular laaɓuɗo nanata. Wiyaaka en janngu binndi, kono sa lanndike, minen firtooɓe ko Pular men firtanta on. O waawi mantaade Pular o, gollon. Eyi, ko ɗum woni lanndal ngal. Kala ka ƴettuɗo e diina kan, lanndoɗo men firtanan e Pular. Hay so janngata binndi, kono min haalnan ko firi ko. Ko noon, janngude e binndugol ko. Janngol e binndugol. Kadi no ɓuri moƴƴude. E no ɓuri moƴƴude. Tawde duka nanɗo. E tawde kadi tananɗo. Qur'aana o no jannge. Qur'aana en jannge. Seerenɓe no ngoodi. Seerenɓe no woodi. Yo ɓe mbakkilo tan. Yo ɓe wakkilo ɗon. Ɓe njannga kadi. Ɓe refta he janngugol ngol. Sabu so ɓe njanngi. So ɓe njanngi tan. Kadi ɓuri moƴƴude. Eyi, kam ɗum ɓuri kadi moƴƴude. Annita totta farilla, annitorta fallira julde ni, laawol ngol sa nangi ngol woni wa farilla. Ngol waɗɗaaki noon hay gooto wiide tan ko ma tan wirduɗa. Kono kala nannguɗo, woni farilla ma no julde nde woni farilla e ma ni, a woppata. Kadi sa ñawlike a yoɓay. Ñande kala a wirdaaki, a yoɓay. Sa hattani a waɗay bimbi e kiikiiɗe kañum. Sa hattanaali noon, ñallal fof ettoɗa laawol gootol heɓo. Siko bimbi walla siko kiikiiɗe, ɗum woni ɗum woni wajifa. E kadi siɗa golla a adday anniya o. Sa addi anniya o. Sa addi anniya o. A wiyat, "A'uzu billahi minash shaytani rajim." A waɗay, "A'uzu billahi minash shaytani rajim." Bismillahi rahmani rahim. Haa joofa. Waɗa Fatiha haa joofa. Nannga ɗo, ay ɗo ko 30. Eyi, nannga jii kursi o fodde 30, ɗum woni ɗo. Ɗon ino ɗum ɗo, ɗo woni 30. Ɗo, nannga fekko ɗo. Fewra ɗo. Ya astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim allazi. Astaghfirullah al-azim allazi. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ilaha illa Yo, si mi haali ko a hayyul qayyum. Huwal hayyul qayyum. Ko a reftoto, si mi yewti tun ko a reftoto sena. Bismillah, ɓe tan. A waɗa ɗum laabi 30. A waɗa ɗum laabi 30. Kono on sahaa so waawaa ɗum, kade seerenɓe nan ɗo, ara ɓe janngina. Ara ɓe janngina ma. A waɗa laabi 30. A waɗa laabi 30. Astaghfirullah al-azim allazi. Ay, nannga ɗo hakkunde kurus ɗo. Ko 50 won ɗo. Eyi, ɗo ni. Hakkunde kurus fof ko 50. Ɗum kursi ko 100, nannga o sama ɗo. Mbaɗa salatu ala nabi. Salatu ala nabi mo wonoɗa wadde to ko laazimu to, addaama ɗo. Mbaɗaama laabi 50. Waɗaama laabi 50. E ɗo 50 won ɗo. So a nawi haa timmi 50, mbiya kadi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayi, on sa waɗa ka la ilaha. O wiya mo waɗanɗa kay ko jifa to. On kadi ardii mo daɗɗude to. Mbaɗaama kadi daaɗe 100. Waɗaama daaɗe 100, ɗum woni jikkirol ngol tef. Eyi, joko. Ya Sayyidina Muhammadu Rasulullahi alayhi salamullah. On sa ɗo reftinta Sayyidina Muhammadu Rasulullah alayhi salamullah. Eyi, ɗum ko Salatul Fatiha. Jooni noon, Ɗum ko maɗo kam. Jooni noon kam. A waɗa jaɓe 20, salatu ala nabi. Jooni noon, si woni a waawata Jawharatul Kamali o, waɗa kadi Salatul Fati gabbe 20. Gabbe 20. Eyi, Salatul Fati. On lontinta Jawharatul Kamali o. Eyi. Sa waawi Jawharatul Kamali, ko on poɗɗa waɗde daaɗe 12. Daaɗe 12, ɗum woni. Tawi aɗa waawi mo. Sa waawaa mo, a lontina salatu ala nabi o daaɗe 20. Salatul nabi o. Wasifa ko ni foti. Ko ni ɗum foti. Na o hino juuti sa kan no wowirɗa ha ɗengal ngal sodo a tawi no yaawi. Ƴettata ko mintaji, yonta mintaji 10 so ko anu. Tawa pari. Jooni noon, onon sukaaɓe. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Janngu. Jannga ɗo astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah azim allazi. Al, arde noon al astaghfirullah al. On satta, wimo astagfirullah. Astagfirullah. Al azim allazi. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ngol jangata ha ɗum, mbaɗa ngol daaɗi 30. Mbaɗa 50 salatu ala nabi, mbaɗa la ilaha illallah 100. Sa wawi jahatu kamani, mbaɗa 12. Sa wawa, mbaɗa daaɗi 20. Waɗa daaɗi 20, on sa ɗum woni salatu. Longal ngal jiɗɗen haalde hono lotorte. Aw, deeƴe to. O mo yi o haalande longal hono lotorte. Longal ngal ko ngal gootal. No lotorte longal noon kono ko gooto fof. So neɗɗo yii, min ndan mbi toon farilla, neɗɗo yii ƴiƴam e lewru. Si goɗɗo yii farilla no yirte ni enen, si on ti yii farilla. Mo foti lohaade longal ngal. Emo, si o laaɓi, o lototo longal so fuɗɗo rewde Allah, ɗum woni juulde. So tawi joomum jibini. Si tawi kadi joomum ɗum woni jibini. No wondi e ƴiƴam. Si omo wondi e ƴiƴam. Ƴiƴam gasoyi. Ñande kala ɗam paari. Mo foti lohaade. Ɗon kadi o lototo longal so fuɗɗo juulde. So tawi on tigi wondi e joom galle. Si woni kadi on tigi wondama e joom suudu mum. No foti lohaade longal janaba. Kadi ɗum kadi lototo longal janaba. Ngal ɗo wiyete ko longal janaba. Ngal wiyete ko longal janaba. Jibinɗo wiyete ko longal ɓesngu. Ngal ɗa ko wiyete ko longal ɓesngu, ngal ɗa ko wiyete ko filayir. Ɗe ɗo fof noon ko gooto lootata ɗe. Longal ngal ko gootal. Kangal fof ko gootal, ko anniya to. Anniyaji ɗi tan ceertata. Ko anniya o woni ko sertata e majje. Kala hen ko loototoɗa. Kala hen kadi ko loototoɗa e muɗum. A fiɓat anniya ko ɗum loototoɗa. A fiɓay anniya, so tawi ko ɓesngu gasinɗa ɗum ƴiƴam mum paari dey, a faala lootaade anniyoɗa, ko ƴiƴam jibinol paari e ma, ɗum wonɗa lootanaade longal mum. Si woni kadi, si woni ko filayru paari e maɗa, sa faala loota, ɗum kadi addata anniya. Si woni kadi ɗum woni ko haalta ɗo ko, tawi ko ƴiƴam rendu woni hono yete, ko wonno, ko woni ko haal ɗo ko longal ngal, ko noon woni, ko noon kadi haalirta ɗum. Longal ɗen tati noon, ko woni ko ka be anniya mum addata. Kono kam sifa o ko gooto. Kono sifa o lootorde noon ko gooto. Joni mi sifo jiyen. O sifo no lootorte yiyen on somaati, o ko anni on tan serti. Ko adi fof ko ndiyam laaɓɗam wona. Ko adi ndiyam ko laaɓuɗam ƴoogata, ndiyam laaɓuɗam. Ndiyam laaɓɗam ɗam jillaani. Ndiyam laaɓuɗam hara ɗam ala nebban, ɗam sooɗaaka, ɗam jiiɓaaka hay fusi. So joomum ari. Si on tigi addi ndiyam ɗam haa hewti ka hurgo. O anniyima longal ngal o yiɗi lootaade. O anniyoto longal ngal, emo looto ngal ɗo longal, o ndi mbaadi heɓundi mo ɗo. Yo sooɗo juuɗe makko haa laaɓa. Eyi, o sooɗa juuɗe makko ɗe haa laaɓa. Ko adii nde omo naatna ɗe. Ko adii nde o ƴetta juuɗe ɗen o ukka ka nder siyo, o woña, o looɗa walla waɗa juuroru ndun, o sooɗo taw haa laaɓa. So sooɗima juuɗe haa laaɓi. So sooɗi juuɗe haa pari. Yo lawƴu hakkunde wuddu e koppi. Ɗum o loota, ɗum woni ko hakkunde wuddu e koppi woni ko loote. Ɗo woni soɓe o. Ɗo woni soɓe ko heewi wonde e neɗɗo. Yo loot ɗum haa laaɓa. Ko ɗo taw o lootata haa laaɓa. Yeeso e caggal. Yeeso e caggal, ɗum woni yeeso e ɓaawo. Fof waɗa heen ndiyam, fof o waɗa ndiyam, o waɗa juuɗe makko ɗe, o loota ɗum ɗon ɓanndu ndu haa laaɓa. Alaa ɗo heddii mema ndiyam. Te kadi noon, si mo lootaade longal, kala ko ɓuuɓaali e ɓanndu ndu, sellata. Kala ko waadere ko ɓuuɓaali, sellata. Ɓanndu fof ko ma mema. Ko ma tan ɓanndu fof heɓa ndiyam. Kala ko waɗi ndiyam kadi, o rewna junngo ngon haa ɓuuɓa. Mbele ina waawa hawrude. O waɗa kadi ndiyam hawruɗam hara ene yaada e yiggugol ngol, tawa na kadi yo hibbu ndiyam tawa o yirgaali. Caggal o lawƴi hakkunde wuddu e koppi. Caggal o looti, ɗum woni ɓaawo o looti hakkunde wuddu e koppi. O sallitto. Kadi noon o adda ɗon, adda ɗon o salligo. Salligo o noon ko laawol gootol o waɗata. Salligo on ko laawol gootol o waɗa, o sooɗo nde wootere, o wuyɓo nde wootere, o sorɓino nde wootere, o loota yeeso nde wootere. Junngo ngon kadi ko laawol gootol. Aɗa anndi so ko salligi juulde ko laabi tati. Anndi so ko salligi, a waɗa refte, waɗa laabi tati, laabi tati. Kono longal sa salligaade ko wootere. So ari haa e hoore he. So ari haa heddi maskude hoore nde. Yo ñeɗ juuɗe makko ɗe ɗiɗi. Eyi, o ñeɗa juuɗe ɗiɗi, walla si ko juurodo o jogii. Eyi, o yuppa. O yuppa ko hoore. O yigga. O naada juuɗe ɗen ka nder hoore. Joom sukundu ta. Nder, si ko joom sukundu. Nguru ngu mema. Hara ndiyan ɗa naata ka nder hoore. Wadde o yiggat. Eyi, sabu na, eyi, ko ma o yigga kala ka leeɓol woni, kala wonduɗo e janaaba walla ko wonno longal, ɗum ɗon leeɓi ɗin fof udditoto, ko ma tuma lootiɗa longal fof, si leeɓol fof arta e place muɗum. O ñaɗa laawol ɗimmol o waɗa noon. O naɗa kadi laawol ɗimmol, o lootira noon hoore nde. O watta kadi noon laawol tataɓiwol. So waɗi noon hoore nde o So waɗi hoore nde, ɗum woni o looti hoore nden haa nde pari. O fecca ɓanndu makko ndu. On sumaati o fecca ɓanndu ndu. O loota bannge makko ñaamo o. Ɗum woni o ɓanndu ndu, o loota bannge ñaamo. Ɗo so a juuri ɗo, yigga ngo ɗo tan sengo haa hewta dadore, ɗum woni haa hewta keeki ɗo. Sabu no ga a lootino ley gaanu. So ari haa ɗo. Ari haa ɗo, haaɗa ɗo. Ehe. Kadi tuggoɗa ɗo kadi. On suma loota koyngal gootal ngal haa ley. O waɗa noon kadi bannge. Ngal ga kadi waɗira noon. Ko ɓanndu fof no memi yeeso e caggal. Kono ɓanndu fof no memi yeeso e caggal. Ɗum woni so a juuri ga, yirgiray ga junngo ma ngo, yirgira reendu ndu ngo ga sengo. Hay si ɗa yawti ga, na ella ko feccirta ɓanndu ɗum, ko ɓural ngal haa heɓa ɓuri ko juurtoɗa nde wootere nden kon. E woni ko noon woni ko, na ko wonde ma nde satti, ko ni lootere. Kono fanni a lootaaki ɗo, a rewi Allah, ɗum ala e diina. Te noon kadi goɗɗo waawata rewde Allah e ɓaawo laaɓal. Ɗum ɗo kadi. Eyi, kadi no weeɓi, ko won tun sa annda taw no satti. Kadi ko gollata ñande fof ñande a ɓeyda e wawde e muɗum. Ɗum ɗo kadi hay siko ɓiɗɗo ma, sa gayni wawde, a wawi mo tindinde. Rasi o ayi. Eyo. Longal ngal, ngati fin ɗo ngal, ko longal gondungal e salligi. Ɓe yi longal ngal o sifi ɗo ko longal wondungal e salligi, nga gasinta yaha juuloya. Mbiɗo a anni hanna wa sino ndiyam loota. Ko wo ko a anniyoto ya tan ƴetta si o lotoɗa tan juuroɗa, woɓɓe no waɗa noon. No oɗo haaldi ɗo. No oɗo haaliri ni watta tergal tergal. Siwo ndiyam laaɓɗam. Ɗa wawi kadi naɓude siwo ndiyam laaɓuɗo. Ganniyoɗa longal ngal lotoɗa. Anniyoɗa yiɗa lotade longal ngal ɗo ɗe looɗe tati. Gila dow hoore ma. Gila dow hoore ma. Lawƴa ha yetto less. Juura tun nde juuruɗa o, yigga ɓandu fof ha nde ndiyam ɗam gasi fof. Noppi ma nanna hen ndiyam. Nanna noppi ɗin fof ndiyam. Ndiyam ha yetto. Ha yetto ley. Ɗum ɗo fof no wawi wonde, kono sa gasini, a salligoto. Kono ngal ngal o sifi ɗo tergal tergal, ɓay tun a lootino ɗo, hande kadi a salligoto, a gasay tun ya juuliroya noon. Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Yew haala.